Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaaɓe janngiyankoɓe, en garti kadi e windande men sappoɓiire Dental Dina TV. Hande eɗen jannga ara wi tan wayata, so adima ara alhamdulillah, hakkunde bindol ara, sara bindol ara, so sakkitima ara. Nden noon ara kam foftini on, ayra mawɗo ko ni wayata, ara tokoso ni wayata, fof ko ra won ɗon. Ganda Pular, Qur'an, Arab nandi ko jahata, kamɓe nandi polle, kamɓe nandi siddaji, kamɓe nandi so fooɗani. Wadde hande eɗen janga ara nani ko ni tan wayata, so wayini ko ara, so wayini ko ara, so wayini ko ara, so wayini ko ara. Ɗum ɗo woni ra mawɗo e Pular, ɗum woni ra tokoso e Pular ona. Nden noon Dental Dina TV hande eɗen janga ara, so arima yowani, hakkunde bindol ko yowani, sara bindol ko yowani, so serdima ko yowani. Fof so rendi ko ara woni ɗo, ɗo ko ara, ɗo ko ara, ɗo ko ara. Wadde ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañirɗon jangon ɗigga, tawde on kollama ara, on gandi ara, binde ara, ɗigga ɗigga ɗigga. Winden sappoɓiire mon namɗon Dental Dina TV. ƴette kuɗi mon e karneji mon, bindon hande kam saɗani ɓuri webde wona. On gandi so adima no wayata, on gandi so woni hakkude no wayata, so woni sara no wayata, so serdima no wayata, fof ko ra mawɗo ra tokoso. Alluwal ngal nanɗon, ƴette kuɗi mon, karneji mon, mbañirɗon jangon ɗigga. Dental Dina TV, amo jeenoke hen o mbaɗa abonné, jentodira e jangde. Dendagal ko janguinanoko fof ene mofti Dental Dina TV, jaha toon ƴetta janga, ƴetta ballal ma, mbaɗa hen 77 906 14 81, mbaɗa hen ko mbawɗa, panduɗa, aɗa walla l'islam, kadi aɗa walla jangde nde e jangoɓe. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah. Yaya Ly, kono Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.